yoma dali inna numen anzalnahu min jibbinin de alqur'anare fi lailatul qadri e jemma lailatul qadri wama adraka ko andi man yonela do ma lailatul qadri ko ni jemma lailatul qadri lailatul qadri jemma lailatul qadri khairun nuburi modjude min alfi shahrin din lebbi wulure di lailatul qadri alaimu tanazzalul malaikatu malaika beno cippo warruhu wondude sayyidina jibril fiha e jemma on bi izni rabbihim e dungay allahu jomi mabbe min kulli amurin imorde kala fiya ke on salamun hiya kisiye woni e jemma on hatta matla'il fajri ha kapera fajri bismillahir rahmanir rahim yawma dali lam yakunil ladzina la tanuki ben kafaru heferbe min ahalil kitabi imorde imbe defte den wal mushrikina isirkay ben mufakkina ko sertunobe hatta ta'tiyahum ha de aribe al bayyinatu di hujjaji fenyudi ko on saybe serti rasulun dun non ko nelado minallahi imorde ka alla woni ko aribe yatulu himo janga suhufan deri mutaharatan labudi labinadi fiha no e majji kutubum bindi gayyimatu nyibudi wama tafarraqa alladhina sirtali ben utul kitaba okkabe defte illa min ba'di siwana bawo majja atum arudebe albayyinatu di hujjaji fenyudi wama umiru be yamira kanon illa liya'budullaha siwana yubirew alla mukhlisina lahuddina bela binana mudina kan hunafa'a dun woni dina newi kandina lislam onyo e dinaji din fu tabita ka islam wayuqimu salata be nyinna julde wayutu zakata be itta zakka jawle mabbe den wa zalika nyinnugol julde den itta zakka on dinul qayyimati woni dina nyi kan innal ladina kafaru anduno ben hefer be min ahlil kitabi imorde e yimbe defte den wal mushrikina isirkay be ben fi nari jahannama be wono yai ka ite jahannama khalidina fiha kutum woni ko beluddinte ulaika be sifabe do hum ko kambe sharrul bariyati buri bonde e tagore den innal ladina anduno ben amanu gomdi be wamilu salati be golli golleli mo yamiradi ulaika be do den hum ko kambe khairul bariyati buri mojjude e tagore den jazaa'uhum joddiji mabbe den inda rabbihim kala hara jomi mabbe jannatu adinin ko aljanna nyibal tajirino ila min tahti ha ka sengole kodande al anharu noneji e chandidin khalidina fiha kutumuni ko be duminte abadan boma radiyallahu anhum allahu um welama be waradu anhu kambe kadi be welama mo ko yobitirbe kon aljanna e nemaji mu'um zalika nadede aljanna dumine ton hara yaltata liman khashiya wodani wonani ongulu do rabbahu jomi makko Bismillahirrahmanirrahim. Yawma dali iza zulzilatil ardu siwoni leydi din dillino yama zilzalaha dillango mayri sattungo wa akhrajatil ardu leydi din yaltino yai askalaha teddele kala kowoni e mayri kowoni ko kange ko kalise ko jaman ko pibi ko talki ko bakanji ko bini jenase kala ko goddo kadi girindirno iri e mayri fondi yaltina wa galal insanu neddanke kefero on so yi'i dum o wi amala ha ko hebi di leydi hindi wirtamen yawma idin denyande tu hadithu lendi yawtay akhbar ha gundoji mayri bi anna rabbaka sabu jomi mada aw hala ha wa hayni e mayri yondi yawtu yawma idin denyande yasdurun nasu yimbe be mobi diroyte ashta tanko be sertube li yurawu fi yobe holle sabu yobe de amalahum joddi golleli mabbe din faman ya'mal kala on gollunodo misqala zarratin ko fotta e gabbun zarra khairan ko moddi yarahu yi ay dun sabu yobede faman ya'mal kala on gollunodo misqala zarratin ko fotta e gabbun zarra sharran ko boni yarahu yi ay dun kanko kadi sabu yobede bismillahir rahmanir rahim wal adiyati allahu wondiri putti dogoji dabu han hattirde e dogugol fal muriyati allahu wondiri pucci feggotodi badde han cuuti yalta fal mughayrati allahu wondiri pucci wangotodi subu hanka subaha fa asarna di irta bihi sabu wanga gongol nakaata fa wasatna di umba bihi ndu sabu ndugungun jam anko di mubu leferbe
innal insana anduno neddan li rabbi wonande jomi makko lakanudum ko dulludo wa innahu no neddon ala zalika edu ko dulli kon la shahidu mi wondi ko sedido wa innahu no neddon li hubbil khairi edu gol jawdi din la shadidun ko sattudum e makko afala ya'lamu e neddan ke on anda ko ni yo andu idza buqsira si woni wi'ito ya mama fil quburi kon ko woni e gaburuji wa husila fenyino ye ma fi suduri kon ko woni e berde inna rabbahum anduno jomi mabbe bihim e mabbe yawma idin denyande la khabirun.